andude darnde maɓɓe nde beele min dañi nafoore walla dañani noɓe darortoni beele ko noon ɓe poti darrade walla ala saabu so tawi rewɓe ɓe o saaha ene daari kono noon bojji ɗi kadi ne keewi ha joni saabu oɗon mbiya wonko ɗawa ɗon te kadi no mbiyata ni gueɗal tettete beele on jettima e darde wawde foɗodirde balaɓe e worɓe ɓe ɗon kadi on mbi rewɓe ɓe dokkanoka kadi keɓano wongal gueɗal ko ɗon garami e professeur no ille rewɓe ɓe wona noon wano rewɓe ɓe ɓooyi hebde gueɗal rewɓe ɓe ɓooyi jogade konngol ɓooyi ardade saabu e nder wittoji ɗi mbaɗɗa sa haali ko wayno Penda Sarr to Ngawlé sa haali wonɓe darinoɓe sen duttima caggal banggue résistance won rewɓe dartinoɓe ɓeɗon wadde gona ganduɗa ene hono wiyoɓe wonko kaɗa koɓe mbaɗanno ko ɓe mbaɗi ko worɓe mbaɗani ɓeɗon ene gandano e nder leydi Sénégal kono kadi ene wiyeteno toon to nder won rewɓe dartino toon wadde firti ko hanki eɗen joguino ɓeɗo ene rewɓe tawi ganduɗa ene kañumen mbiyani ko rewɓe tan jooɗi kono noon ene jogui ɗo mbawɗen fawde koye men ɓeɗo rewɓe ligguinoma hanki ko holɓen tigui mbawɗa artande yimɓe e golle mumen. eyyi ceerno Ibrahima a jarama no fewi ngal namdal haɗemi jabade ma rokkam salmina ceerno Zaki Baba Sall mi sikki kanko saabi garlam ɗo hannde wonno namdal ma ngal elle kanko ɗino ɗum namdade kanko woni gardiɗo académie des sciences nden fedde andade fedde yewtere wittonde gueɗe foof faate ɓamtare e kala ko faate goƴƴaji rendu fedde nde ndendin anduɓe meeɓe académie des sciences ene anda hannde ɗum fewi on jeeya kadi to jammo sandaji Fouta woni kawral sandaji Fouta kanko Zaki Baba Sall ko dillowo gueɗe mbaɗe ni no fewi kala ko faate e ɓamtare leñol e kala ko faate e ɓamtare rendu nde noon en calminima kanko e dendagal sehilaɓe jeeyaɓe kawral sandaji Fouta e académie des sciences mo RD o foof saabu kanko saabi garlam ɗo so ɗum yewti namdal ma ngal ene woodi fayida ay ndu sohna Binta haalata nde o wiyata ko hannde walla eɓe meeɗa joni eɓe dañi hanki kam elle eɓe ngalano haydara joni puɗɗi dañde hujjaji mabɓe wonɗo haali kadi o wi ko eɓe kettinano tan ke jogade galle gueɗe galle tan waɗi ɗum tan e konngol tan enen mbawi hen yewtude ha janggo en gayinta galle tan saabu wona tan heednede galle wona tan hettude jogade galle wona tan hande ni en tini ɗum hande eko yalti koye rendu men ñaaɗede wonde e boowal wiyama saabu debbo e gorko fof jalti sukaɓe ngalade nede ɗumen batti tottede école tan tan kadi men ngala jotta ɗum waɗi ñaaɗede rendu men ha addi gueɗe kewɗe ɗum hay tubakoɓe batti hen yewtude sa yeehi leyɗele scandinave alay saago goto e mabɓe jooɗo e galle wona tan debbo ɓe mbiya ko congé parental alay saago goote so tawi suka o jibinama ha ɗon e duuɓi ɗi alay saago gooto heddo e galle nden noon needi jogade galle hettude e galle ko hunde wadde fayida tawama ni hande ɗiɗo ɓe so jaltidi gartam mum ene famɗi e rendu alay saago gooto mabɓe jooɗo saabu needi ndi gooto mabɓe hettat hen gonga ni so jeeyi to e l'islam kañum waɗi préféré ɓurani ɗum ko yo debbo heede needi ndi ɗo adana ɗo kono wiyano won debbo liggoy wiyano won debbo janggoy ɗum noon ko yiyande tan e ko jabtuno ko sen garti ko mbiɗa ko ɗum kanko wiyata ko hannde min keeɓi hanki elle en keɓano namdal ma ngal ene woodi fayida ceerno Ibrahima haali talata e nder sohna Binta tawi ko gandal walla jamaragal eɗen jogui duttorɗe eɗen jogui fabnoɓe ceerno Zaki namno kam ngalɗon namgal namnon le 8 mars eɗen calmina rewɓe foof eɗen teddini ɗumen wonno ko lewru men wiya le 8 mars wonno ñalawma men o wi yomi haalanmi hen hunde seeɗa holko wawi wonde faaro rewɓe men sen duttorima dartol walla tarih walla histoire mbimam are haqqillam ko ɓeeɗo rewɓe sen jeehi hay caggal do Koli Teŋella arande Fouta Koli Teŋella wi Fouta kañum inni Fouta teknol kamen warno eyde wadde ɓooyi Koli Teŋella ari Fouta ko 16e siècle entre 1512 et 1524 nde noon ɓooyi seeɗa elle timmi hannde duuɓi 15
Koli Teŋella natande Fuuta hoɗo ɓuri tampude kanka ko gueɗe o ɓuri tampude lamtoɗo gueɗe ɓooyi en jogii jogtaade ɓen tampiniɓe o hori nadde gueɗe ko jam fo natde gueɗe o heɓiri gueɗe taw o fii farbaji fof o rewi ko ga e Jolof ga o rewi o ɓi ga e Kolda o mamti kala ɗo rewi o hepta doole o arde kan Koli Teŋella kono tarikh wi men o ɓuri tampude kadi ko Diowol tampinimo Diowol ko farba Diowol jambar wonno kono noon rewɓe Diowol ko jambareɓe ɗum ni waɗi mi sikkude wona ɗon tan wonno kono ɗon tan kam windande feeñi ko biyeteɗo capitaine Stef 1913 windi ɗum kanko wonno capitaine on kadi commandant heddi Mauritanie o e Fouta kanko windi ɗum nene e deftere makko wiyetende histoire du Fouta en wawi noon heewɓe ɗum waɗi ɗum kalimde le dillini heewɓe ele gandan rewɓe Diowol no rewɓe Diowol mbaɗi taw Koli Teŋella arde e doole kamɓe rewɓe Diowol aɗa so ngari haaɓeede jammo e gonake sappade waɗ gonake sappade jangga mam waɗni min tanam ni waɗno noon wonno aada rewɓe kañumen mbiɓe son pelti yaade jangga onon kam wiyete Koli Teŋella minen caggal ma te min mbayat kono wasde worɓe mumen ni min natat min murnoto kono no basɗo gorko mum maayi murnoto ni noon min jarate moon min ketta caggal eyyi kesno eyyi min kesno ma maayon tan walla poolon enen fof noon maayde woodi enen fof maaydat ɗum waɗi minen kam min nattata noon en jaari en jogui laañi mabɓe kamɓe caggal noon capitaine Isif wi o wi ko worɓe no poolade kamɓe ƴetti laaji mabɓe eɓe darti ha kam fof e poola eɓe mayti ɗum won rewɓe Diowol ɗum ɓooyi mbimi ko ɓen rewɓe etto arde yam tawi en kalata jamaragal so tawi en kaala kadi fodde debbo ɗum eyi jamono so tigui en ɗum noon won are bindol sabu so haalde ko wona bindol kala ɗum kaali mbi ono wittoɓe noon mbayi sohna bittanande mo wawi wiide ruttorde ko ɗo to mbi capitaine Stef ɗo ɓe wawi wiide aussi ko kalami ko woni ke deftere naggam rewɓe ɗum woni ke thèse goto biteɗo Johnson américain windi ɗum winde almamiya o wi ko wiyete ko jeewo Fouta aɗa andi sa ari gay kayore men ma Linguére aawo woni jeewo Fouta woni debbo Satigue goto e rewɓe Satigue en heewano rewɓe ɗum ko jamono Satigue en ndenon ɗon gummimi sesde men naate Satigue en jeewo Fouta woyi kono lamɗo Fouta ni haqqeji lamɗo o jogui kala keeɓi on jogui hen feccere makko kolaɗe leyɗele moƴƴe Fouta on jogui hen gueɗal makko on jogui batulaɓe makko on jogui renawɓe aɗani woni ɗo nefa yo Allah hollirte wonɓe yimɓe heewɓe mais ko jeewo Fouta ɗum waɗi ha gay Kayor wiye Linguére jeewo nde Linguére wawi wonde bonum debbo walla ɓi mais Linguére jeewo woni ko debbo mbiyaɗo jeewo ko jogui on fonction ko mbiyata ko premiére dame nden noon premiére dame en wonno wona to ƴettuɗen ɗum jeewo Fouta en jogui gueɗal mum e leydi en jogui konngol mum e batu eyi de enen joni ha joni enen gonɗon ke moyen âge presque le renaissance wadde sa wi hannde tan wiya mata wona histoire ɗum ko banggal politique e banggal jamaragal banggal gandal no wi ko debbo jangganno ASM2 eɗen mboyani sa wi CM2 tan a naati école ɗo arde wadde erdide ɗon seeɗa jawten école aɗanni Khaly Amar Fall ko 16e 17e Khaly Amar Fall woni joom dudal Pr Khaly Amar Fall ko Foutanke yummum bammum jibinɗo tanum woni ummi Kayor o wi ko Khaly Amar paate Koli mande set jibin Koli jibin paate jibin Khaly Amar Fall o artu tan taw heewi gandal Fouta en heewi caɗele o ari ga e Pr o tawi ga wondiraɓe makko en gandi ko bonni en panromo dammel en fanromo rokkimo leyɗele wi yo jangguel Khaly Amar Fall omo jogui noon rewɓe ɗiɗi suddiɓe ɗiɗi hen goto wiyete ko Kodi Loom hen goto wiyete ko Aissata Kane ene wawi no artinde ha e Dimat sago o ƴangi Dimat o jooɗima noon seeɗa ɗo artande omumi Fouta no yettat Kayor on Aissata Kane en jogui ɓiɗɗo wiyete ko Fatimata Aissata Kane Fall Khaly Amar Fall omo ɓesni worɓe no feewi dural Pr ngal wona kaadi kanko tan diide ɗum après o rutti Fouta o meeɗa nande wolof yimɓe mbaɗa toon mais kam jibinɗo tani ko wolof ko mande set mais kanko arti Jolof damel waɗimo kaadi kanko woni kaadi woni mawɗo seremɓe
kono noon seeram ɓe beltanuki wonno haaltano wolof nandirani makko o mettin heen o ruttini lefol qaadigol damel o wi ɗum ƴettu lefol ma ɓeyde ɓeɗo jaɓani mo won qaadi mo won mawɗum men ƴettu mo sohlani heen o ummi o yehi Fuuta sukaɓe makko noon imma gertu walla hen teddino Demba Fall en kañumen mawni dural ngal mbini en kebta lefol ngol won qaadi kanko damel o sali o wi ala wone sérigne pire wone seeɗaɓe pire tan o gonta qaadiji ayde ngunɓe sugu sukaɓe worɓe ɓe kamɓe ɓiɓɓe makko worɓe daari ga en jangguina ɓuurani mais Fatimata Aissata Kane Fall kañum ne ko mawɗo dural wonno en jangguina ɓuurani ayde gandal wondira makko worɓe en jangguina kanko ne omo jangguina heewi jangguɓe kayo ɗon ɗalɗo dudal nden debbo andaki jangto no mbiɗa ni ha toowa mais kanko ke idiɓe jangguinde o jeeya on ko debbo te ko pullo debbo ko pullo goɗɗo ganduɗaɗo gandal on kam bindi mumen keddi ha joni onon gandi Ousmane DanFojo to Nigéria aɗen keɓe fulɓe way Fuuta en gummi on joguino ɓiɗɗo wiyete ko Asmaa nene Asmaa DanFojo Bintu DanFojo ko ɓi DanFojo bindi makko en ganda kanko ko 19e sa welama gummima guila 15e ha e 19e wadde an nanda ɓoye wona école men kam on ko windi ko en heewi o windi e ɗemgal Pulaar o windi e ɗemgal Hawsa o windi e Arab o windi e Tuwarik kala langue haalano o jogui des poéme gasta ha joni en ɓuure ke namtonoɓe hujjaji rewɓe o jeeya aɗa andi nden debbo bindowo écrivain ha e namno hujjaji ɗum ko ɓi pullo en wiye Asmaa walla nene Asmaa Bintu Ousmane DanFojo nden en kaali gandal en kaali jamaragal en kaali politique kono jamaragal kimmugal ngal ceerno Ibrahima so tawi waktu o rokkiri Senegaal naɓe en gandi talata e nder ɗum wonno namdal ceerno Zakiyu Baba Sall talata e nder kam fof ɗum emi gandi iko enen kam mata en ngala ko wona talata e nder eyyi hay talata e nder ɗum windi hen noon windi hen article muusi heewɓe wonno ko sakti ko wona ɗum foof woodi talata e nder gonga ko rewɓe añnoɓe daheede añnoɓe gacce duppi koye men ene woodi te ko rewɓe waalo kono on talata wona on wiyete talata e nder talata e nder ko histoire musɗi woni idi oɗo talata on talata e nder ko lamɗo waalo goto kañume ɓi bammum pondirano laamu o wari ɓiɗɗo baaɗo ɓi baaba o hette laamu on nen wonno waɗum debbo won gurgol makko ke makko wonduno noon rewɓe mbayatno rewɓe waalo en addunimo rottordu kanko ndeysan kanko babɗo ɓi bammum ha lomti kañumen en teddinamo kono omo andi on wonduno koye mayɗo o lelli ɗum e yeeso yimɓe fof o hirsi woni ko ndama ko nama mo nantono ko ñalawo musɗo e mbi ko talata wonno kanko ne o wara ƴiƴam buufi ha heewi suno heewi on wiyete ko ndama aja bana joɓen yimɓe ɗum ko ndama yurmini on woni talata e nder mais talata e mbiyato talata e nder ko talata mo ganduɗa o ko Elimane Boubacar saabi ɗum wona talata ke mois entre février et mars 1820 ceerno Ibrahima holko saabi on talata ko andi men waɗede colonisé sur le plan agricole aɗa gandi tubakoɓe gonno tan ko Ndar ko commerçant tan gonno meeɗa dañde leydi e gonano Ndar e jiilo jeeyaɓe e jeeyoy Amérique walla eɓe gadda produit ji commerce ɗaccen ga eɓe jeeyidire men kono noon lamɗo waalo barak waalo nandire tubakoɓe wonno ɓe Ndar wonno e kaɗano yeyde hankkadi jeeyade koko haɗa hankkadi au niveau international jeeya koko haɗa 1817 Angleterre wonno Saint-Louis wonno Ndar rottitiɓe Ndar ɗum woni e kawri Berlin Angleterre jaɓi acciddeɓe hankkadi e Ndar yoɓe gartu Ndar kamɓe France naɓe e ketta e Ndar kono noon hankkadi jeeygu yimɓe ala jeeyago ala awa dahde yimɓe aɗa nawa ɗumen to nden noon tubakoɓe gande koye men en jiilo kañumen ne leyɗele mbatta remde ɗo jiyaɓe ɓe nawonnoɓe Amérique anti en ndeɓ toon suukar walla goɗɗum yo mbattum ɗo remde taw ko leyɗele eɓe dañi ɗo kamɓe eɓe nandire noon barak waalo rokkiɓe leyɗele colonisation agricole fuɗɗima Elimane Boubacar tin ɗum law wi ala tubako dañta ɗo leydi ɗo ko leydi julɓe ko darul islam darul islam hakkude Bakkel ha e Bokkol foof darul islam wi wotta noddi barakna ko safal noddi trasa ko safal noddi yoga e waalo waɗan mi jaɓani ɗum ɗon
noddi jogay wonɓe Ndar ɓe jaɓani ɗum ɗon noddi Kayor noddi Élément Fouta mbirano won wonno wi ngare tubakoɓe mbi nan mbatti wiɗen keɓa leyɗele men jewti hen koto julako ay noon on coalition on ari waalo duppi ndeya ɗum woni duppal ndeya ko mbiyata ko jaalo walla fayna nder wona yobde nder mais ñifi nder effectivement e mbaɗi riposté taw ɓeyto won heɗnoɓe caggal duttaki dimat lettili ruttade dimat nden noon kamɓe waalo waalo e mbaɗi préparé eɓe jaɗeni heɗnoɓe caggal leldi ruttade hen garras kan ɗi Élément Boubacar kan 5 ɗum e mbiya fayna nder mais ay ngal duppal nder noon nde nande em duppa nder kamɓe on coalition hen rewɓe jii hankkadi poolam hen Fatimata Philippe wi eɓe duppa koye mabɓe wadde duppal ngal ene woodi mais ko wiyete ko eɓe ndartima eɓe mastima eɓe ndewe worɓe eɓe kuljini ɗum ko histoire goɗɗo ɗum kam ko yoɗi tan ko woodi ko woni eɓe duppi koye mabɓe ɗum kam ene woodi Yero Bolu Diaw windi ɗum ko goto windi ɗum noon ko Yero Bolu Diaw ko waalo waalo on windi ɗum e histoire mum hay nokka yita ɗum goɗɗo windi e histoire mais haalano duppal ngal mais tan mbiyan hayso ko Yero Bolu Diaw goto wi ɗum ene woodi kono noon ko ceerno sokhna Binta aɗa ko e sokhna nenne ko yoode kan haala woni ko wona kamɓe edi ɗum ɗon e rewɓe nder wona ko yimɓe edi duppude koye mumen saabu andi dahede saabu andi koyere ko rewɓe Fouta edi noon wadde eɓe ñamtini wona min wi noon ko goɗɗo gouverneur caggal nandirno e barak haali ɗum semence kañum waddurno aadi e barak waɗi traité wi Mamadou Coumane leyɗele no hunde nde waɗi nde échoué saabu Élément Boubacar goɗɗo ada wi en wiye baron Roger kañum jeeyi ko jiiton ko Richard Toll kanko addi Richard Toll baron Roger Richard Toll woni guesse Richard Richard ko jardinier makko wonno donc baron Roger kanko woni gouverneur kanko jeeyi galle goɗɗo ɗon e Richard Toll kanko baron Roger o windi deftere wiye clé d'or aɗa andi ko woni clé d'or ke dahanoɓe jeeya Amérique jeeyi ha Haïti aɗum habtima ha heeɓi koye men heno jeeya kanko clé d'or eɓe kapti hen e mbatta e batoji eɓe gartida Afrique kanko clé d'or ɗon ndo artinde omo jangto no daara sago tawama haari Bongoué woni haari Élément Abdoul Qadir Kane ɗum haɓande Kayor futanko piya heeɓe hen ha jeeyi wiya Amérique nde won ɗum woni haade Bongoué ɗo e Kayor ay jen haade Bongoué kanko baron Roger omo haala ɗum o wi ko ɗon noon rewɓe Fouta duppi koye men nde jinde fuutankoɓe poolama dammel foodi ɗumen watti jeyde hen en yeeya wonɓe Ndar pour jaa Amérique kamɓe e paayi eɓe ndeha eɓe jeeye ko heddino ko ɗon e cuuɗi huuɗi kono eɓe jaaɗano Élément Boubacar sen haaɓe yeeya rewɓe jaaɗano en jiiɗi aljanna koyemen ne Élément Almami Abdoul rewɓe en gonanno e kono mum yiilade aljanna kanko Almami Abdoul Qadir Kane eyi ɓen rewɓe noon yaddunoɓe Almami Abdoul Kayor nde jiinde worɓe mabɓe poolama ha nen yeeye kamɓe cuuɗi huuɗi eɓe gonnoɗi eɓe nani hen kam fof koye mabɓe eɓe duppi koye mabɓe ɗum ne nayi baron Roger kanko ni winde e hoore makko wona min windi kanko wi aha yimɓe en kaala nder ko nder ñemtin tan ko rewɓe Fouta warnoɓe koye men toyi ayde laata e nder mon ɓuri wattide waddi ko mbiyata ko woɗɗodirani duuɓi ɗi waɗa en woɗɗiri seeɗa ma won duuɓi nawgas hakkude mabɓe o yito ko 1820 laata e nder ko enfin ɗum to ko 1796 jibinede Cheikh Oumar rewɓe futankoɓe Bongoué aɗen hen Almami Abdoul Fola en kitade presque Cheikh Oumar jibina 1796 bien 1797 nden noon rewɓe Fouta no mbaratnde koye men en duppi koye men ko hedde 1796 97 to laata e nder ko 1820 eyi de il y a au moins 25 ans 23 ans de différence mais waɗi oolendu wonno heewano duppude koye men waɗi oolendu Kayor aɗum Kayor eɓe goɗɗi Fouta ɗum nde waɗi oolendu noon ala fof ɓe nanani ɗum rewɓe heewɓe nani ɗum noon addi ɓeɗo ne ñemtinti kamɓe waalo waalo en mais ko ari ɗum e histoire 10e siècle ɓuuri woɗɗude Albacry woni ke araɓe ɓeɗiɗo e windude histoire men o haali ko wayi noon o wi sa wi Odagoste woɗɗani men Odagoste ko goto e royaume uji gonnoɗi ser men nden Fouta anda ka tekruɗe en anda mais Fouta anda Fouta Koli Teŋella anda donc 10e siècle o wi ko lamɗo Odagoste o woni wuuro o yanno o dehi lamɗo o woni heewɓe rewɓe ko ɓaleɓe o wiya noon haalpulaar en mais no sifri ni en nande haalpulaar o wi ko wona ɓaleɓe kurum mais wona safalɓe rewɓe no jiiɗne lamɗo dahama kañumen ne paayi daheede
nanni koye men e uli mbarti ndiwi e ulli mbarti koye men on ɗum 10e siècle te ko ɓaleɓe Afrique ɗo Odagos ɓoy woɗɗani men no fewi ko hakkude men e Ghana entre laamu Ghana nde waddi ɗum woni dutorde men ceerno Ibrahima jutnima kono so tan kaala mars enen kaala jamiragal rewɓe walla gandal mumen mo haali andude mo haali Asmaa mo haali Fatimata Asaka mo haali jeewo Fuuta sur le plan politique mo haali jamiragal rewɓe Diowol mo haali rewɓe Bongoué mo haali rewɓe Ogane woni hedde Odagos waddi eɗen jogii ko heewi histoire poɗɗen andinde sukaaɓe men wona tan ƴetten histoire gooto ko goɗɗo noon rewɓe nden mbartima ko goɗɗo sabu andida heede mais kam ko wonko idi ɗum fof yo renndin tan mbele ma rewɓe daña duttorde ɗum tan jiɗɗon heen haalde mette rewɓe ɓooyi ala andi koyeere tindi hoore mum résistance kalteɓe joni reyande ndimagu mum ɗum woni reyande ndimagu mum so sadde ham a waasi ndimagu ma a waasi ndimagu ma wona ñande fof noon sabu almami Abdoul yande waalo aɗano waalo ɗum idi mbiyatmi ko mi 1820 ɗum ko après mais almami Abdoul woni le premier almami du Fouta aɗano yene waalo kankam wona nder ko aɗi nder o fooli waalo o ƴetti baragonol ɗon ɓiɓɓum ɗiɗo heen gooto wiyete ko Aram Bakka anani le o resi ɗum kanka goɗɗo o rokki ɗum Siré Dar ayi on Aram Bakka o resno waalo ummide on woni tanum Abdoussalam Kane mo nanto chef de canton ayi Aram Bakka on jibin heewɓe Aram Bakka on jibin heewɓe e Fouta mais kanko almami Abdoul folno kanko no wiyete ni kanko yanno e waalo o ƴetti o dahi rewɓe o dahan rewɓe so o resi nden wona ñande fof noon sa fooli tan sa heeɓi rewɓe a dahat mbaɗa ɗumen hor ala ayide kanka ko barak ɗum andi on ko laamu o fooli ɗum o ƴetti ɓiɓɓe mum o resi walla noon kam dahani wona taara en de o res carrément goɗɗo o rokki ɗum Siré Dara ko gonɗiɗo makko général uji makko ayde ɗiɗo ƴetti Hanna e Aram Bakka e ɗon professeur mami artu ɗon e fannuji ɗiɗi saabu won goto mo keddoron ɗen tawi kadi on e to banggue gandal to banggue ronaroni rewi ha yetti ɗo e yara to fawi ganduɗa hen hono Joal e ko nandi hen jiɗɗen haalde Penda Sarr to Ngawlé kono ɗum kaalɗa ma en gartu hen kadi fannu goɗɗo e jamanu gonaɗo ɗo joni jibru ndu kono noon hollidde wonande yimɓeɓe kañumen jiidi Sénégal naaɓe fof jiidi wonande hon nanna tondiral ngal wiyede oɗo ko Casamance naajo walla oɗo kanko ko Foutangue sen garti hen ma en paam e yimɓeɓe potani habde no wiite ni enen fof ken ƴiƴam gotam Sénégal ko hoore wotere hay goto fotani feccude ɗum ma en gartu hen wonande ko o jibino rewɓe ne waɗi golliɓe golle tiiɗɗe tawi kadi koto banggue gandal kono kadi ko wiyete hono debbo foti ko hedde caggal ɓeɗo mi anda koɓe heɗɓe caggal mi anda ɓe kiidi ko yeeso en tout cas dal eɓe jogino konngol e nder renndo ngo wadde sen gari e jamanu wonde ne wiye debbo fotani wonde e renndo konngol muɗum ne yalta dande dow haala dande dow ene ɗeesi hawnade seeɗa onon anduɓe mbawon faccirende yimɓeɓe ganda saabu ɓeɗo mbiyata ko debbo fotani wonde hakkude yimɓe ne haala alors que sen duttima koyno Penda Sarr to Ngawlé waɗi ko ganduɗa ene worɓe ne keedi caggal muɗum holo gonɗo Penda Sarr to Ngawlé e holko addanma wadde intéressé e makko e tarik makko hol jogui nafoore e rewɓe ɓe eyi a jarama ceerno Ibrahima gonmi winde Penda Sarr min e Boubou Mbodj woni proviseur lycée Podor ene waɗi mémoire makko no jangganno école normale ko goto joguinoɗo bindol e Penda Sarr goɗɗo ko denɗo men wiye Ibrahima Sow fan wonno 5 ndeysan haɗa amen gaynude deftere nde o 5 donc minen tata bittanno e Penda Sarr Penda Sarr no mbiɗa ni no wawi wiyeede ko yonto Cheikh Oumar giƴum Cheikh Oumar ndi kammi jibinina fiiban hitande wotere elle Penda Sarr on wattindimi e aduna seeɗa mi jetnaki kono keeɓi yonta ɗum ko denɗum Cheikh Oumar Penda Sarr ko denɗum Cheikh Oumar kanko rokkat Cheikh Oumar lim seeɗa Penda Sarr eyyi tigi ko ɓi Moussa Boukari ko joom gandal noon en mbiyata gande ɓaleeji e gandal diine Moussa Boukari wiyama ko ya janggoynoɓe Pr nden duɗal Pr kala mo rewa noon wiyete ko janggani Pr noon fuutankoɓe walla foof gonnoɗo toon donc Moussa Boukari e jogino ɗen gandi foof ko bañowo mi cikkata ko cubbalo mais ko bañowo d' abord gandal adani neɗɗo sen waañi il faut gonɗa e gandi ala fof ka hawrata ay ladde ko gando maayo kadi
on jibini Penda Sarr woni code Penda Sarr en heewi kawisaji kono no mbiɗa ni mbiyen ko yonta Cheikh Oumar nden noon début 19e pratiquement hayde ha joni ɗum cowa état 20e ɗoni woni référence moon ha oɗon jii rawi mbawam Penda Sarr ke on yonta jeeya kono ko hawni koye Penda Sarr nde mbaɗam nde enquête e makko jehimi ke guuri seeɗaɓe ɓe ɓe mbiye tan ko debbo wawi gorko ɗum woni inde makko debbo wawi gorko so wiyama tan ko Penda Sarr eyde 19e debbo 19e jaw wawi gorko donc 20e kalto noon kala Aliou Stoyen ay kanko 19e debbo wawi gorko avant haalteɓe ɓe ko wiite waɗno wiyede debbo wawi gorko ko ɓi Moussa Boukary joom gandal maayo e dow bañowo o andi omo wonde ngal gandal kanko no heɓiri ɗum Allah tan andi heewi noon woniraɓe mum won kanko ɓuuri hen lollude kanko ɓuuri lollude hay bam makko aɗen Sarr mais ko gandal makko lollinimo goɗɗum lollinani gandal makko e caractére makko te ko jiiliɗo o yaade Cheikh Oumar ha Mali aɗa ko wonnomo yaadude Cheikh Oumar gandal makko bam makko wiyete ko Moussa Boukary ko yum taccinno konuuji almami Abdoul maayo hay jenoye e capaɗo bitoɗo el kawri tampinnoɗo Fouta nden kono suusa taccude maaji en heewi fof nen heen noode fof ngabuuji il faut joom gande en joom maayo en jogo maayo mbataw ɗum waalo ɗum woni joom maayo kalfinaɗo maayo joom tufude seeɗa mbiyata jogo maayo mais ko enen jeeyi ɗum kanko Moussa Boukary taccinno almami Abdoul ha yenoye e capato ha waɗi libéré Fouta tan koye kadi kisi e boni elkowol ɓeydi kanko Penda Sarr ko ɓi Moussa Boukary Cheikh Oumar ko joom konuuji te ko den ɗum wima ar walla waɗa ɗum bamma rewdunoɗo e almami Abdoul ar ndewden ɗon heednima on banggue eyde gandal debbo en plus maintenant fonction goɗɗo kala ko fate ration ngaji ravitaillement konuji Cheikh Oumar so a haalnama ɗum hannde no Cheikh Oumar kam imprimé noon konuji Cheikh Oumar so wiyama debbo halkina kala ko fate ravitaillement intendance o kala ko fate ñaamdu e yerdu e fof kanko hettina hen kanko Penda Sarr fonction kewɗo importance ani ko armée e intendance ravitaillement hannde namni ko janggugol il faut jangga ko spécialité pour ƴeewa ravitaillement de l'armée so kam ko troupe ɓuuri heewde ɓuuri hawnade Penda Sarr ha hannde inde makko en heddi no mbiyani ko jilliɗo o yeehi ha Mali o ari ha ga e Dakar Saint-Louis o senki e debbo nden yaadi fanay noon o resano toon ɓesgu makko heddi o jogui ni ɓiɗɗo gorko ɓiɗɗo debbo e yette ɓe joom iskonte en foof ke makko jelte woni yoɓe noon o resama dool kono elle o dañani toon Penda Sarr aranne e tufundi taw subalɓe walla lebuji ko worɓe tan aɗa jahata maayo kam ko milieu mo ganduɗa c'est milieu mo ganduɗa ko worɓe jeeyi ɗum awa so darima e tufundi so yanoɓe maayo garti alay saago gueɗal makko yaltine alay saago ko tagi ɗum kanko ko ɓi Moussa Boukary kanko woni princesse du monde des eaux kanko jeeyi ndiyam kanko woni jogo maayo kanko woni joom ndiyam kala ɗo ndiyam dogata gueeƴi walla ndiyam belɗam walla kalɗam o waddama ɗum waalo Ndar ɓuuri bonde o ar Ndar o tawi lebunkoɓe Ndar en jaaha maayo omo anda noon guila waalo tubakoɓe ni puɗɗimi yidemo no woni kawisaji o waɗi tubakoɓe en kulatno sahaji o ari Ndar o tawi subalɓe en ngaw en kooli koye men e gandal maayo ko yumen ne aɗen mbi gaw o en kooli hoore mum ha ga e Dakar ɓen teeri o wiɗi ɓen hol gueɗalam woni ɓe mbi jam o sugu debbo kam ɓuura oɗo no dodirtoni mbi nden wonno dodirtono o wiɗi men gadde gueɗalam min kom ɓi Moussa Boukary kala ko yalte maayo men jogui hen gueɗal ɓen pamɗinibo debbo debbo ene nder worɓe meccoɗe o ƴeeñi ha dow jangge mum eɓe jeehi maayo haydara eɓe dañani woni noon ha dumum eɓe kawa eɓe gona yiilade won wiiɓi eɓe gaddi kono keɓe gaddi ko wona liɗɗi ko paaɓe fof en tout cas kawisaji soit eɓe dañi walla en tout cas wona liɗɗi ko paaɓe eɓe gaddi ɗum woni eɓe dañani tan ɗum gona yiilade ha gouverneur o faayi wi ɓeew kam debbo mo jilto won kañum haaɓi jiita nokku koɗo woni e mbatti hen kadi kala terme addunam gueɗal makko noon o wadda Dakar o yeehi Dakar Soumbédioune même chose haɗa makko andede taw o holli ɓen gandal makko e fodde makko tan kadi ɓenne mo wonimo ko debbo kono kawis
Penda Sarr ceerno Ibrahima Kou ha hannde kala jooɗiɗo e lahal tawi tan ko leygu ñamata te ɗum min mbaɗi enquête o sa dañi caɗele a ɗiɗɗima ko bakke Penda Sarr ɓuri taw mi yeehi ha Kaolack ɓen ganda ndiyam ajoore mais gandi Penda Sarr ɗum waɗi wiide kala ɗo leygu en ñaame Penda Sarr en anda ɗon même chose ko Mali ha Niger mbiyami inni Penda Sarr en anda andi yimɓe en kala mami wata hedde Guinée mais on wona neɗɗo yimɓe en kala lag Daoud Mbaye ɗum fof ko jinneji ndiyam mais oɗo ko goɗɗo ɗum waɗno windude e makko mbimi oɗo so windaki yimɓe mbiyata hankkadi ko jinni ndiyam te ko neɗɗo mais ko neɗɗo Penda Sarr ɓi Moussa Bougane e jogui ɓiɓɓe Ngawlé jibinata ɗum wonde ɗo deftere film one neen quoi ɗum wonno ko windi so mbimi oɗo so windaki jangde won tan ko dartol te ko googo neɗɗo joguiɗo gandal hollir gandal mum ha horma ha hande wondunoɗo dokke eyyi dokke ha hande barke Penda Sarr noon woni wiide aha ɗo no woni hunde mawde no mbiɗani sohna Binta e sohna Nenne kala ɗum wone gueɗe ko worɓe kettina hen kala ɗum wiye barke woni yagal ko gorko wonata ha wiyama hay annabaɓe debbo alah salam Mariame wiyete kono kala woni yagal enen men hay toye aɗa ɓe ko gorko tan e wonde woni wi debbo hewani on mbiya ɗum nan barki Binta walla barki Penda hewani kanko gooto fayde kay woliyaade wiye barki Penda Sarr so wona kanko wiyata ko barki Cheikh Oumar barki Alhaji Malick barki gorko fawta heen gooto o dañi tanam ko walli eyi mais ko gorko tan wonata ko debbo no wiyete Dieynaba eyyi kono wallani kam meeɗa nande barki Dieynaba holon mais barki Penda Sarr kam barki Penda kam barki Penda Sarr kam jinomi mo ganduɗa o janggani alquran te so jangganima jooɗaki e duɗal so jangganima alquran mbiya o jooɗima e duɗal waliyagal ngal ne wooda rewɓe kaɓe saƴe rewɓe kala mbim tan ko Penda Sarr ko yonto Cheikh Oumar kono inde makko en heddi ha joni ha subaka na holko heddi ɗo inde makko golle makko golle makko e gandal makko o haɓaka mais o yaadi konuji o debbo e ko gandal makko o holli ha joni inde makko ha hande omo nafa ha hande Ndar tawi ke famille Penda Sarr jeeyaɗa kala ɗo gonɗa Ndar ma yiide gaddanɗa gueɗal ma tawi ko yalte maayo woni nokkuji ha hande sa dañi caɗele a ɗiɗɗima il faut mi yiilo ko famille Penda Sarr woni ha hande bel ma moccen ha hande woni nokkuji sa reeduma muusi sa yi barke Penda Sarr laaɓi tati walla laaɓi joyyi walla laaɓi jeeɗiɗi a tuuti e ndiyam a yari noon en mbiyata yo gonmi ma dañ jaam eyde winde tan o fondama e woliyaɓe 19e siècle te wiyete ko ke subalɓe o jeeya subalɓe ganduɗa tan ko affaire goral masculinité par ce que ɓe jahat maayi mais oɗo debbo holli hoore mum e nder ɓe ganduɗa ɓe gowni tan ko goral ɗumno wiide oɗo woni Penda Sarr ceerno Ibrahima mataw aɗa welte yimɓe ka non mbiɗa welti par ce que en tant que cubbal kadi wiide bandiraɓe professeur Mamadou Youry Sall omo windi deftere e Penda Sarr to Ngawlé sa yeehi ɗo ifan ɗo ma taw ɗum ɗon woni nde ɗo deftere ma andu hol gonɗo Penda Sarr to Ngawlé en tant que wonde cubballo kadi Penda Sarr to Ngawlé no mbiɗa ni cubalaagal anda ko jaltaɓe woni ganduɗa ene hono oɗo piilaɗo ngol ɗon leffol nde wonno leppi kewɗi ɗi goodi a faami leppi ni goodi to banggue fulɓe kono leffol subalɓe ko jaltaɓe ko joguiɗo gandal hankkadi kanko woni kufɗo maayo ngo kufɗo ndiyam ɗam kono kanko yaademo ha o rona e bammakko o wona ganduɗa ene hono jaltaɓe ko gandal nde wonno debbo ɓooyi yawede kono noon ko heddi inde makko ha joni ko golle ɗe no mbiɗa ni wadde debbo ene wawi gollade ko ganduɗa ko gorko wawa gollade ne wawi gollade kadi ko foti ko gorko golloto ko to banggue subalɓe no mbiɗa ni so tawi neɗɗo ƴommima ƴiyal par ce que minen min mbiyata ɓe mbiya fegade ƴiyal ɓe mbiya ƴomade aɗa ñama ƴiyal kalima e goddol ma a ƴomima walla a fegima to banggue subalɓe to tawi kay ko subalɓe tigui hayso tawi o ala gandal so tawi o inni inde Penda Sarr tawi noon koye limoje telɗe ɗe tati en joyyi en jeeɗiɗi en jeenayyi en laabi ɗi ɗon sa tuuti ndiyam sa tottima so yeyi tan ƴiyal ngal ƴiwat tane noon mi anda holno wi holno laabi wiye andi on banggue mi sifatat mbeɗa andi sa yi wadde intervenir wonande e probléme aji kamɓe rewɓe hannde ɓe gandi développement ɓamtare haalten nde wawa wonde so tawi rewɓe ɓe nattinaka e nder
wonande hono golleji golleteɗi ɗi il faut ɓe gona e nokkuji ɗo pellitte ƴettete wonande prise de décision e hannde o en tant que professeur en tant que baɗo wittoji recherche te kadi ala fof ɗo keddata e nokkuji ɗi rewɓe hannde e holtoɓe tolni e ɓamtade e développement o e holko kaliɓe beele kamɓe kali koye mabɓe walla wonkoɓe dokkaka ɗum ɗo soɓe dokkama ɗum tan waɗat déclenché ko yiiɗa yiyede mabɓe ko yiye eyyi ceerno Ibrahima jarama kadi kaali ko noon haydara wattataki hen tawi ko gonga woni gueɗe tan kam e poti ɗum ƴewtade jiggoyade wona jiyanɗi wona jiyanɗi wona jiyanɗi mabɓe kamɓe ɗum gandi kono ley ɗum ɗo jarade hannde winde aɗa fompo gorko wonno mbawɗa hedde rendo wonno gorko wawi hedde rendo wonno mbawɗon rendude kono fompodirde nde yilade nde potal ɗum wona enen jeeyi ɗum ñam kaldi ni tan ma faam ɗum saabu ha joni ɓe gone ɗoftade ɓe gone no andi waɗa ɗum mabɓe no sohna Ramata wi ni sohna Binta haaldi noon wadde wonɓe certuɗen ay keɓe kaali ko en heewi tampere noon namni ko miijo no feewi rendoji men holno mbawɗen wadde ha rendoji men jaara yeeso wona winde tan alay saago debbo yalta wonde gorko e jiido liggey ɗum mbinmi holɗum no feewi wonde mbawi hedde haaɓe guerdo yebkeɗe ɗon wonde gorko wawi hedde ha ardo yo heɗɗo wonde mbawi hawrude yob kawru ɗon kono wona alay saago tan nokku foof to gorko wawi wonde yo gorko yo debbo ne to wawa ɗon yettade ena tampere no feewi en kaali woni ko Allah rokkiɓe ko haalto Allah ko rokkiɓe ko en feeñi en kaali joni congé ji kewɗi ɗi congé de maternité gorko wawa ɗum ƴettude congé parental en wawi ɗum ƴettude mais congé de maternité gorko wawa ɗum ƴettude sinno ko sago am rendu men rokkaɓe nden fodde kamɓe jeeyi o nden fodde keɓe dokkete ko heewani sohna Binta mana hono foti dokkete ɗon ayi min ɓe ƴeewi ɗum no feewi eɓen kaɓe noon elle kono ɓe ƴeewi ɗum sino ko sagam eɓe gaccine duuɓi ɗiɗi ha suko ente taw wona biberon ngaji enɗi tan en ɓiire en gacce ɗon en addaw ɗumen ɓe hulɗum no feewi wona kosemeji moƴƴani aɗa andi ñaaɗo mbaɗɗo e rendu men guila hanki enen ndi ɗum en jeeya heen ko sukaɓe gondani jignaɓe men ha one duuɓi ɗon heewde haalde ɗum wona enen tan kalɗo nokku mbaɗɗo ñaaɗo violence rendoji ɗi foof ƴewtinama wonde eɓe needaki e jignaɓe mabɓe ko woɓɓe nehiɓe walla ko biberon ngaji artificiel walla ko kosam artificiel mais seeɓe wonde jignaɓe ha jetti wone duuɓi wonneɓe ñaaɗirta ɗum tawa ɗum kam wona min jangui ɗum social en mbino wadde wiide nde tan ko woni leyɗele Europe jettima ɗon hannde wiide nde beele en mbiyata yo goote e jignaɓe heddo e galle daño jogo salaire en yoɓe comme liggotoɗo ni goote mabɓe so tawi ko gorko walla debbo hetto e galle beele sukaɓe dañi ko gondi taw wona mbindani en yoɓe taw ko rendogo filit en yoɓa ɗum saabu eɗa andi oɗo ko needi sukaɓe accuɗum e galle needi sukaɓe tan wiyani ni defu en gueɗe ɓan needi sukaɓe liggo sagi sa neehi sukaɓe a neehi rendo aɗa ɓe mbiyata debbo ko école so janggui tan rendo fof janggi wona mbiyata a ɗummo madrasa tum sa janggini ɗum tan a janggini rendo fof kono so debbo janggani rendo wonke majjeɗe ayide nden jangdi debbo no heewi himɓe nden noon mbimi seeɓe dañi yiyande mabɓe kamɓe taw jiyani koye mabɓe o daw ɓe jiggoyaki jiyanɗe winde debbo wonɗo wawi heddo rendo yo heed ɗon e mbawa foon e mbastan winde kamɓene gardugol ngol tan woni himɓe hande ɗum woni kaneji mabɓe kalɗen arde ɓe mbawɗon yettade kalɗo gorko en yetto ardo ɓe mbawɗon yettade hene mbaɗi goƴaji mabɓe foof taw noon aɗa wawi wasa yettade ɗon nafa rendo tawi a ardini tan nafoor rendo pas forcément jettoɗa ɗon saabu aɗa wawi nannede tawa heeɗani dow heewi aɗa wawi nannede hande ni ɗon jareten wona heɓɓe ɗo nannante en mbi ɗum ɗe balɗe fof wona seeɗa heɓɓe ɗo nannantaki ko nannante woɓɓe donc yaade leader d'opinion taw wona forcément waɗɓe dow te ɓeydi ɗum tan ɗaɓɓete nannede beel ma battine golle rendo ɗum kay c'est pas la peine haaɓe yettiyade dow hayso tawi eɗe yitini en heewi faam ma daña chauffeur daña député wiyat ni mais wona ɗum fotno de goƴo gadan hayso tawi en moƴƴine
yo yetto ɗon kono kam mbiyen alhamdoulillahi wonɗo jettiɗen sabu min somi ƴeewi jignaɓe am sohna Binta e sohna Ramata ko mbaɗatno ko e ñalawma hay debbo goto watta ɗum hannde ɗon aduna tolni Allah rokkumon ɗum on ƴogoyta on unoyta on guppata on mbatta Allah rokkumon ɗum joni on temps fof holɗo watte investir no mbiɗa ni mais hattano aɗa andi Alhaji Seydou wiyatno yalla yo Allah waɗe rewɓe Fouta barke par ce que mbiyatno tampere mumen en ndem yanno kamɓe joguino galleji min joguino paale ɗum gawanno patacé foof ayde wonde keerno e rendo on côté waddi ha hannde en wawi wodde en jetto hoɗe mbiɗɗo yettade mais équilibre renndo ngo yo reene saabu hannde yimɓe gande koye men no wini nani par ce que wone sociologue en on no ito miijoji jogui mbiyatma ko junngo woto wawi juuɗe ɗiɗi ɓuuri ɗum ay ɗum addi tampere noon ƴewi tan ƴewɗa ko dawrugol économie mbiɗa aha jittuɗa tan yo heew a yeeyi tigui renndo wonko woɗi ɗum wona tan yo économie woot yo haalis woot mais needi so ala so daɗɗaki gorden hay so dañi jawti on gurta hen nafoore wadde ɗum ɗo yo erdin taw na wi tan aha juuɗe yo liggoye bel ma jawdi heew ar ha heew mais so tawi noon needi ala ko heeloɓe tan goodi on gonta e jaam wadde jaam o yo yiili d' abord en wawi dañirede taw wona jawdi kewdi mais nanodiral hakkude debbo e gorko no mbini e goto foof faama goɗɗo fotɗo heedde rokka ɗum haqqi mum e fodde muɗum eyi ɗum dañi ɗum hen ɓeydu tigui ɗon ene wayno to banggue hono waɗi métissage eyyi le wonɗo waɗi métissage plus précisement ko e nder wonande kono daaɗo Penda Sarr gol wona Penda Sarr tan hay Souleymane Bal beaucoup fali Souleymane Bal nen ɗo taw ko joni fuɗi ha Souleymane Bal e hoore mum jogui ɗo oɗo olympique no wiyete kadi boom Diagne manda oɗo olympique mouvement olympique o no wiyete kadi boom Diagne ko descendant Souleymane Bal Diagne par ce que woni mabɓe garnoɗo e Dakar quoi ga famille Bal donc no mbiɗa ni tawi Foutankoɓe en natodiral e famille kewɗi wonno lamɓeɓe e dukkingalno ɓiɓɓe mo haali Almami Abdoul Gaye Waalo no resdirno no wiyete ni kadi boom Ibra Almami resi gayi ko dennum Albouri ne ɗum resi ɓi Abdoul Bocar gueɗe mbaɗ noon donc c' est comme ça Fouta kam en udditi ha no fewi mais sen jiiɗi tongude ko mbiɗa ko joni keɓe kaali ko en waɗi fayida no fewi kono won keɓe dañi ko rendoji julɓe haali ɗum nane ajuñi winde kala ko fate dépense galle ko gorko waɗɗi debbo haɗa ko wallude de mais ko gorko waɗɗi ɗum waɗi finalement gorko kañum haɓate pour dépense galle yo woot haɗum yaaka debba haɗaka de mais gorko waɗɗi ɗum ko chance naɓe ɗum waɗi mbiɗa eɓe ñemtide heddiɓe wona noon woyi heddiɓe gorko e debbo fof miinoyto dépense galle ɗum waɗi wiye junngo woote juuɗe ɗiɗi mais ɗo ɓayde wonko fawta e ma mbiyaɗa noon hankkadi yo waɗɗo keɗɗa woɗeɓe keɗɗo noon ɗon mbiyami on woni mission noon ɗum waɗi debbo wawa fodde gorko ƴefta yiyanda min debbo tan heerat dow contrairement signifie e on côté debbo heerat dow par ce que mission mo jogui o kañum tan wawi ɗum jogade ceerno Ibrahima ay mission mo en kaali mission o joni kam so mbaɗi démissionné walla en mbaɗano mission no foddino en fof en tinat ɗum en lottat wonde e jaam tigui nder rendo so debbo ƴettani on mission no hannirta ni ko Allah rokki ɗum ɗon noon sur le plan biologique kañum jibinata hay ren mbawa hen wadde kañum ɓuuri ɓadade e gorko neɗɗo fof ene wawi andude yummu e ba mum fof ene wawi wadde wawi wonde sikki wona ɗum wiya wadde on mission ko Allah rokkimi ɗum se mbaɗi ɗum assumé se donimi ɗum no hannirta ni ma rendo wona e jaam mais woto mbayli ɗum yiiɗade dañal eyi no wini nani wutte o ko symbole yimmiɗaɗo rokko wutte ko symbole mais ko heptinede wonko waɗi e rendo ngo saabu o heɓli ɓiyi o walli ɗum ha dañi gandal wawi addude jaam e rendo ngo saabu so findinama so rokkama needi tan rendo ngo foof yiyata hen jaam mais suko so ala needi rendo ngo ma dañ hen caɗele te ko rendo ngo hoftinat ɗum so goto mbo ala needi rendo fof wawi ɗum tinde mais so dañi jaam tan rendo ngo foɗa hen jaam mais ɗum foof noon yimmiɗaɗo woni caggal kemi wiyata ko kala kellifaɗo ko debbo woni caggal mum mais kaldu rendo dañi jambo dañi deeƴe ko rewɓe woni caggal mum rewɓe ɗum ordinaɓe tini ɗum hannde ɗum waɗi eɓe mbaɗa fof pour rewɓe woɗɓe keeti wona rewɓe yo erdu mais yo kettu he
jogaade renndo ngo e baŋngal needi ko famɗi ko fof heddi ko noon dañal ƴe jaade woɓɓe ɓe jili yo dañal no wote mbadde mission on côté ɗum tan dal min kam jiinomi ɗum enen jeyi ɗum te haa jooni e leer rewɓe men en keddi heen en gonɗini ko yimɓe poti jogaade needi yimɓe poti erdade needi kala taw ɗumen heen taw ɗumen heen so mbaɗa noon tan ɓesgu nattat woodde ko natto famille nattat woodde so debbo wi ko yimɓe dawol mum tan erdi fof hadi ɓesgu muɗum wadde so ɓooyi rendoji men ɗi tampat mais il faut pamodiren ko sohna Bintou wi ko naani ɗon woni woɗɗo poti famde winde réunion ji jamma ɗon noon waɗi sahaaji aɗa yiɗɗo yo debbo erdo wi mbatten réunion ko waktu nanngam ko yumma nanni ɗum heen mais tawi ko gorko erdi en wawi sen noddu réunion wondaka rewɓe nan nden walla ngala nder te rewɓe ɓayri jaabi haal feere haa mbi ko halfaade wadde wone réunion ji eɓe gerdo heen kala batuji ngannduɗa en namni ɗum ɗon eɓe gerdini ɗum kamɓe ko wayde assemblée en ko wayi noon min kam ɓe jaɓi ɗum ɗon ko feuji kodi congé ji kadi eɓe dokki haqqi maɓɓe yo gorko hette yiilaade dépense mais tawi eɓe jettima on eɓe jettoto yoɓe dokki haqqi maɓɓe foftade e rende sukaaɓe haɓe pofto no feewi e puɗɗo artude liggey maɓɓe congé de maternité hay congé ji goɗɗi kewɗi e puɗɗo rokkede min sinno min joguino hannde législation ceerno Ibrahima debbo sen liggoo gorko en liggoo ɗum ustu heure uji debbo hay so pot salaire ni sabu wi ɗum wonko poɗɗa wadde galle wona tan ñandi haarani wiye ɓenndi foye kiraɗe haarani ñalaamu gooto walla ñalama ƴeɓe dokke yoɓe jaawa jippaati non pourtant ɓeɗe jogii galleji yoɓe jawat jippaati ñande fof min ɓe jogii des collègues université ɓe jurmo ɗumen so ngala binda sabu ko fayi koye hoore ɗum fayi e maɓɓe te min gona gootum mais kamɓe wonno tasken sukaɓe en keewi yaade guri men sukaɓe liggotoɓe ɓe adi heen debbo en tampa wonno il faut reena galle mum kadi wona fot ko woni fot ko wadde ɗum ɗo en foti reenede wona enen ñamtin tout goto ɗum ko enen jeeyi ɗum ɓeyde e mbawa heddade galleji alay saago ñande fof seɓe jaltina yoɓe ustani hay so tawi jobdidi en reenene en wawi wonde par ce que nafoore nde gartam ɗo ma heew saabu sen mbaɗani noon mbassen koye rendu men ɓuuri heewde kiloji e fof ma heew perte ɗe ma keew mais ɗum to gañardi ma heew wonno yimɓe noon ƴima ɗumen saɗi jirta noon mais kam kamɓe ne en jirta noon mataw saabu yimɓe jiɗata yooɓe dañan koye maɓɓe mais sen mbiyama nafoore mon e rendude o jii enen fof min dañi heen gañaade kono sono mbi alay saago potone e worɓe perte ɗe kewat ɗum kadi ma adu tampere ɗum dal ɗum hen ɓeydude ɓe anndi kam ɓe hooli rewɓe Sénégal wona kañumen fof noon won heen kam ñamtinta ceerno sohna Bintou no haaldata ne sohna Ramata en weeli nande sahaaji wone maɓɓe sa joddima men tan gontake diwde wonno ko miijoji goɗɗi tan gaddatama en ori maɓe keɓ karat ko ma tin ɓeeɗo ko rewɓe rendu men tigi ha hannde diftaka ko yimene men gondi en paami en poti yaarude te en jiiɗi ko jiiɗi ko en jogui ambition ngaji ɗum ɗum yo Allah newnu fof yo Allah fof welti hannde jodade mam tigi noon welta tigi vraiment min beltima tigi jooɗade ɗo saabu mbiɗa anndi kadi yimɓe dañi heen wonande hono weltare ɓe paami kadi holko saabi wonande hono mi lombuma ɗo e ɓeeɗo en wonande kadi e lewru wonano ndu sababu no wonande gandal wittoji mawɗi mbaɗɗa wonande kadi yimɓe paama ene jogii des repères tubnorɗe kono noon so tawi haalaka no Ramata wini so haalaka ande hay no mbaɗɗa ni kadi vraiment min jettuma hen kadi ma en joddo kadi jonɗeli goɗɗi tawa kadi koye gueɗe goɗɗe inchallah Seydi Sarr tigi eyi a jarama Seydi Sarr mi welti no feewi noon e wondaɓe rewɓe ɓe sohna Ramata e sohna Bintou e mi salmini joom galleji mabɓe kamɓe fof mi waɗa ɗumen félicité tigi min mbini sohna Bintou kam haali ha nana ñaago ɗum médaille non an kadi kay a yi ceerno gonɗa yo Allah kadi kay a yi ha ɗum ma aɗa hannde gorko moƴƴo no feewi ko donc ndeɓi gaydirni tan kam ɓe hooli rewɓe so tawi ƴetti fodde men gandi fodde men e rendu no rendu dañirata jaam sabi naatani heen tan hayso jaam en woodi ne ene wawi yaajata e so pelliti heen naatde ko Allah rokkiɓe ɗum Allah rokkiɓe on baŋnge tan ma jaam woodta dañande ene weeli ha maayi yiilaade jawdi ene weeli ha maayi
mais dañde jaam kadi ene weeli e dañde cellal no sohna Bintu wiini aɗa wawi dañde ha heewa jewti kono so jaam ala cellal ala ene wawi a naftortako ɗum noon ceerno Ibrahima no belti e émission no feewi ciɗi jaam kam ko émission yimɓe fof ene heewi jaam te ene heewi nafoore ene heewi gandal kono gaynanami ɗon won sohna Bintu haaldi naane jangde nde towta no feewi sa yeehi dow tan minen kam min ngala rewɓe no feewi université sabu no haaldi ni heewi caɗele rendoji men kono kam mama haal tan konngol he jaaɓi ha tirde jogorde nde wadde Fuuta alani toon ha joni mawɗo leydi o haali ɗum ɗon yo yimɓe foof kam bismo ɗum kaala ɗum mbaɗa hen doole men bel ma hunde ya wadde ma wollu rewɓe kadi yettade e jangde towde nde saabu ummade nde Fuuta gara Dakar walla ha région ngaji goɗɗi ene weeɓani gorko mais ne wawi sadde debbo so tawi noon toon jaaɓi hakkuji mbaɗi ma new noon no mbinni sanɗaji ma naftor kono rewɓe Fuuta aussi ma naftoro wadde sukaɓe wonɓe Fuuta kadi mbaɗa noon nden noon ko erama tan ceerno Ibrahima sa jaaɓi kala joom doole joom bawal taw ko Fuutanki yo daro e ɗum ɗo tawta laamu yimɓe foof mbaɗa feere ha jaaɓe kartiɗi goto Fuuta bel ma sukaɓe men dañi hoɗo janggi ha jetto jangdeji to ɗum tan woni erama wattindin ngo mbiyaɗima ceerno Zaki welto hen no feewi on calminama on juurama ɗum ɗon men mbaɗe ɗum jewte so Allah lamɗo jaaɓi saabu président wi ko wonande hono jangde yo fuɗɗo e université du Fouta e 2024 o noon wadde en mbaɗat jewte wonande hono cukken ɓe noppi kaɗen ɓe deeje saabu 2024 nati wonɗude wonande hono gurdam e cellal wadde université o ne foti yettade tigui ma waw wallude sukaɓe rewɓe ɓe no mbiɗa ni e wawde janggude ha tolno won tolnoji saabu hewɓe sukaɓe rewɓe accinde ɗumen tan ko caɗele ga e Dakar ala jahigui a waɗaka logé hébergement ji ngala jaranma woppude kono so woni Fouta kam aɗa tello aɗa hoota galle moɗon ɗum ma wallu no feewi vraiment donc université o yoɓe tinno hen no feewi merci wadde ji wonande hono deftere nde mbiɗen hono Penda Sarr to Ngawlé tigui deftere nde professeur Mamadou Youry Sall windi tawi kadi so tawi a yeehi ɗo ifan ɗo ma taw ɗum ɗon tigui ene waɗi ganduɗa ene hono gueɗe ganduɗa hen hono pawidinɗe tigui gonɗe hen gueɗe pawidinɗe wonande hono Penda Sarr tawi kadi ina wayno ko ɗon ɗo ifan ɗo sa yeehi ma taw ɗon hay goto haalantake wonande kono golle Penda Sarr to Ngawlé kono noon sa naati ɗo ko nden wonande kono pamata ko woni nder noon ɗo ifan ɗo salah lam ɗo jaaɓi jafra noon haade ude yejjiti salmindi madame Sall he jaadi ɗo yettam way kene mois de mars surtout mois de mars gonɗen madame Sall debbo wawi gorko way eɗen calminamo way eɗen calminamo franchement eɗen calminamo no feewi eɗen juuromo ɗum noon tigui Binta Ly joddinɗen wondude Ramata Sow nenne Sow nonne kay professeur Mamadou Youry Sall jarama élage gay to caméra ji to tigui du merci beaucoup vraiment yew ɓeydidi hen hojomaji ni wonande nder yewtere nde saabu ɗum welde saabu fawidinde noon a jarama no feewi nonne kadi to banggue coordination Abdourahmane Thiam onon bandiraɓe joɗinoɓe oɗon jeeɓa to banggue Facebook YouTube to banggue satellite wonɓe nder leydi e caggal leydi foof min jetti on min jarnima on min beltanima on no feewi min ñaganima on Allah moƴƴere aljuma paaɗi tawi koye yewtere wonde yo Allah rokku en walde e jaam